فلا بد من شكوى إلى الله كربتي فما لي غير لا يجابر كسرتي وقرأي باب الغير يا رب لم يفد لذاك صرفنا نحو بابك وجهتي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد أيها المهادرون والمهادرات، أحييكم تحية الأخوة الإسلامية، تحية أهل الدنيا في الدنيا وأهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe yeɓoɓe Jamil TV e nder leydi he, dendagal yeɓoɓe Jamil TV e bowal leydi, onon fof on ndendidinami salminali e dendagal bandiraɓe Thiaré en, ala kulli haalin e dendagal bandiraɓe Saare Sutura Mbalen, Saare Mamoudou Weli Ngara Waalo, Saare Nalla, Daggayel, dendagal maɓɓe fof Sinthiou Bandulu Passy fof on calminama, on juurama. Sama Tukulor, Fas Tukulor, Sañanem, onon fof on calminama, on juurama, on du'anama, on ñagama du'a o. Miɗen gara e oɗo émission mo gandanɗa hoorema miɗen mi mbaɗa e wallu e njuulu, sabu njuulu ko hunde nde gandanɗa hoorema ko hunde wande importance, la siyama e nduɗo lewru wiyetendu Rajab, Rajabul Fardi. Rajab ko hen julde jippina, sabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde o roƴra o immi Makkatal Mukarram o yeehi Baytul Maqdis, o wiyeteɗo Jérusalem hande walla Palestine. Nde o immi ɗon o yeehi to Hadaratul Ilahiya, to o notoyi jomirawo tabaraka wa taala, woni Isra wal Miraj. Ha Allah wi subhanallazi asra bi abdihi leylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Allah tabaraka wa taala wini nde o yehi o notoyi Allah kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama, o Allah tottimo toon waktuji jowi ɗi, woni 5 prière Allah tottimo ɗi. Kono no o tottirnomo ɗi noon ɗi gonano jowi, o tottirnomo ɗi ko julɗele 50 mana 50 prière o wanno, o waɗani ha joni 5 prière. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ari, nde o ari ha e lawol o tawi malaika ina dari, on malaika dariɗo ne ko ɗum ɗo woni dewe makko Allah darugol tan. O tawi malaika goɗɗo o ina turi, on malaika noon ko ɗum woni dewe makko Allah. O tawi malaika goɗɗo o ina tukkitinde e leydi, on malaika ne ko ɗum woni dewe makko Allah. O tawi malaika goɗɗo o ina jooɗi, on malaika ne ko ɗum woni dewe makko Allah. ɗum ɗon noon rendidina ɗum waɗa e darnde wotere. Nde o totta julɗele 50 ɗe kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o ari annabi o wirti annabi Moussa wimbo, an kam holko jomirawo tottuma? O wi min de jomirawo totti kam ko 50 njuulu. Annabi Moussa wimbo hibbito, ɗum ɗon ummatuma o woni leñol ma ngol hattanani ɗum, sabu min mi waɗino ɗum esewe e yimɓam he, kono ɗum yahani. Denno ala kulli hal a hibbitto sahi o usta. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hibbiti, Allah usti hen 10, heddi 50 o arti. Moussa wimbo hibbito, o hibbiti, Allah usti 10,
o yimbo hibbito o hibbiti Allah usti sappo o yimbo hibbito o hibbiti ha heddi jowi o arti Musa wimbo hibbito o wi wondeno mi hersi hibbitade to Allah tabaraka wa taala Allah wimbo jarani hibbito o ma yubaddilu qawlu ladayya min kongolam wastatake mi kasi hami haali waɗi point dal waktuji ɗi yoɗi gon jowi joni noon ko ɗon mbawmi ɗon pondanmi on kono noon mi ɓeydanat on hen bonus ana mi ɓeydanat on hen wondeno so on juuli waktuji jowi ɗi ko ponnoɗon hebde e baraji e waktuji capanɗe jowi ɗene ha joni ko ɗum mbaɗananmi on ɗum taki noon ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah ina fonki ɗum Allah ina yiɗi ɗum ha taki o wi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar on laatima kuntum on laatima onon ɓuri moƴƴude e dendagal leƴƴi sabu oɗon jamere ko moƴƴi oɗon kada ha joni ko boni Allah tottimo ɗen ɗon julɗele jowi ne jiya e bénéfice ne jiya ha joni kadi e gañaari julɗele jowi ɗe Allah tabaraka wa taala o wiya Qur'an qad aflaha al mu'minun julɓe malama qad aflaha al mu'minun julɓe malama allazina ɓen hum fi salatihim khasi'un julɓe ɓe gandanɗa hoorema kamɓe julɗele maɓɓe ɗe ko hulɓe hen Allah ɓen ɓe malama o wi ko ɓen tan o wi ala wallazina e ɓen hum kamɓe anil lahwi mu'ridun ɓe gandanɗa hoorema kadin meranteje caahan fijo fof ko ɗurniɓe ɗum ɓe mbimo tawi ko ɓen ɗon tan mala o wi ala wallazina e ɓen hum kamɓe lizakati fa'ilun ɓe gandanɗa hoorema ko tottuɗoɓe asaka ɓen ɗon ne ɓe malama ɓe mbiya tawi ko no wayno neɗɗo wimbo tawi ko ɓen tan o wi ala wallazina hum li furujihim hafizun e ɓen ɓe ganduɗa hoorema ko garduɓe ko renɓe hokko e maɓɓe e debbo janano debbo one ko renɗo hoore makko e gorko janano woni wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum walla ko jeeyi ñaame maɓɓe Allah tabaraka wa taala o wi ɓeɗo waɓe ni oɗo sifa fa innahum ghayru malumina kamɓe de ɗo ganaɓe gandanɗa hoorema koɓe ŋeñaɓe ɓe ŋeñaka kono Allah tabaraka wa taala o continue e Qur'anul Karim mbo wiya faman ibtaqa wara'a zalika fa ulaika humul adun kala ɓe gandanɗa hoorema ɓe ɓenni ɗo ko ɓeɗo goni yawtuɓe kaddi o wi ha joni ne jiya e malaɓe he wallazina hum li amanatihim wa adim ra'un ɓe ganduɗa hoorema e ko hoolare maɓɓe koɓe renɓe ɗum aadiji maɓɓe ne koɓe renɓe ɗum sabu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no wiya wonde ne julɗo woni denowo aadi julɗo woni ha joni denowo hoolare wallazina ala salawatihim yuhafizuna e ɓen ɓe ganduɗa hoorema eɓe ndena julɗele maɓɓe ayi ɓeɗo noon ko ɓe Allah wi ulaika humul warisun ko ɓen goni rontoɓe heko rontoɓe aljanna allazina yarisuna alfirdaus hum fiha khalidun ko ɓen goni ronoɓe ha joni aljanna biyeteɗo firdaus yo Allah nannu en hen yo Allah ronnu e an on aljanna julde noon Abdourahman al Akhdari o wi li salati nurun o wi julde ko ɗum annore li salati nurun azim julde ko annore mawde annore nde noon ko nde mawnata ko fof tasruqu bihi qulubul musallin ene jalba e ɓerɗe juuloɓe o wi jalbugol e ɓernde julɗo noon julde ne jalba e nder ɓernde julɗo wala yanaluhu illa al khasi'un heɓata ɗum so wona hulɓe Allah ɗum taki saɗa juula yo taw aɗa hen wadde kulol Allah e le noon ko namnaɗo kanko Abdourahman al Akhdari kulɗo Allah hono wa'ata o wi kulɗo Allah fa iza atayta ila salati so ari e juulu sa ari e juulu an sa yiɗi hul Allah
sa ari e juulu fa farriq qalbaka ya seerndu ɓernde ma nde min ad-dunya e aduna wama fiha yoko woni e nder aduna fof holko mbaɗata bo booba sa seerndi ɓernde ma nde e aduna Abdourahman al Akhdari o wi wastaqil bi muraqabati mawlaka ya sohlir ha joni huccidde e Allah tabaraka wa taala allazi on Allah to salla ala juula li wajhihi yeeso makko mbaɗa feere ha kula on o wi ha joni wa ataqidi ya fiɓ an neɗɗo juulowo o anna salata julde husu ko kulol ya fiɓ ganda julde kab ko kulol rondi ɗum kala ko neɗɗo ina juula tawi tan kulol ala hen ha joni ko ɗum mer wa tawadu'u lillahi subhanahu wa ta'ala gona kadi jankinaniɗo Allah tabaraka wa ta'ala holno jankirnartoɗa Allah e julde woni bil qiyami e darde sa darima ya yankino haajiɗo ma fof anda ka kucciɗɗo e Allah tabaraka wa ta'ala won ruku e nangude koppi sa nangi koppi mane kadin ya yankino haajiɗo ma fof anda ka kucciɗɗo Allah e Allah tabaraka wa ta'ala wa sujud ha joni kadin e tukkude tinde e leydi ya tukku tinde e leydi jankinoɗa haajiɗo ma fof anda aɗa hucciti e Allah tabaraka wa ta'ala wa zikr ha joni kadin e innude Allah o wi ha joni kanko Abdourahman al Akhdari o wi fa hafiz ala salatika mana ya juul ya reen julɗelam sabu fa innaha julde o wi a'zamul ibadati kañum ɓuri mawnude e dewe Allah juulu ay caggal seedade Allah e nela seedade Allah ko goto nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah nelimo wonde no ko juulu ɓuri mawnu sabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi neɗɗo adete hasbire ñalawma darga ko juulu so juulu moƴƴi fof moƴƴi kono noon so juulu boni kam ha joni fof boni ɗum taki o wi wondeno wala tatruk seytan yal'abu qalba wata ɗaccu seyɗani mukko saɗa juula ina fijira ɓernde ayi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam waji goto arino e makko omo juula omo fijira waare makko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi oɗo de kulol Allah ala e makko so kulol Allah wonno e makko o wonatano omo juula omo fijira waare makko nden noon ɗum ɗon fof ina jiya ko gandanɗa hoorema l'islam ina tenki ina tongi neɗɗo ha joni sombo juula yo hul Allah sombo juula yo daro o anda wondeno ko Allah tabaraka wa taala huccite ayi ko ɗum ɗon o woni ɗum tagi o wi inna salat juulu ɗum ɗon silatul abdi bi rabbihi koko jokkodirta neɗɗo e Allah mana juulu koko jokkodiran ma e Allah tabaraka wa taala iza fa'alaha sa golli ɗum ayi ɗum tagi ha joni o wi hakkude julɗo o e kefeere o ko juulu won ɗon kala mo ganduɗa hoorema a juulata ya andu ha joni a nangirama ka kefeere o sabu nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam o wi bayna rajul wa bayna shirk wal kufr tarku salat hakkude neɗɗo o e shirk e hakkude neɗɗo o ha joni e keferagal ko accude juulu ɗum tagi seydina Umar radiyallahu anhu hakke no juulu foriri omo jogino liggotoɓe ɓe so hefliɓe ɓe jaaha ɓe liggoyo e ceehe kono so windannoɓe leetar o wiyannoɓe wondeno kala ko oɗon kimmira kala ko oɗon mbaɗa ha joni wata jeeɓode e juulu kala e moɗon jeeɓiɗo juulu yeɓoto goɗɗum ko wona juulu nden noon ha joni o wi kadin li anna al abda yasilu biha ila al janna mana ha joni maccuɗo juulu ina mbo yettina to aljanna neɗɗo sono juula juulu ngu sogganma ngu yettinma aljanna ɗum tagi Allah tabaraka wa taala o wiya qur'anul karim o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama o wima wamur ahlaka bisalati wastabir alayha la nas'aluka risqan nahnu narzuquka nelaɗo sallah sallam Allah wimo wamur ahlaka bisalat yamir koreji ma juulu wastabir alayha kono noon
ya ñiben sala yamira neɗɗo kay anne a ñiɓat hen la nasaluka risqan min ñagakima arsigue nahnu narzuka minen garsiginen ma sa juula a rewa Allah tan Allah arsiginen ma kala ko jiɗɗa nden noon ko okkanoɗen koye heure-uji yonti en calmini dendagal julɓe fof allahumma ij'alna min almuttaqin wala taj'alna min allazina dalla sa'yuhum fi lhayati dunya wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. فلا بد من شكوى إلى الله قربتي فما لي غيرا لا يجابر كسرتي وقرأ يا بابا